Yamde 7 silmaaji 30 woni Dakar, lamorde Sénégal. Waktu gooto fawi en to Paris, lamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale mon, bisimilla mon e ley kabaruuji ɗi hannde ko altine 27 lewru 10ɓuru hitaande 2025. Yo Allah hokke ñalde e dow jam. Ko ɓuri teŋtude e kabaruuji ɗi hannde oɗo subaka to Côte d'Ivoire, balɗe ɗiɗi caggal sumngooji ɗi jaltuɗi ɗi no heɗa hannde ñalorma. Salndu halfinaandu sumngooji ɗi no jokki feññinde jaltuɗi seeɗa seeɗa. Jean-Louis Billon, gooto e kandidaaɓe njoyo ɓe noddi, o jowti Alassane Ouattara, o jaɓi, o foolaama kanko Jean-Louis Billon. To Cameroun, ko famɗi fof yimɓe njeegomo maayi hanki e dow seppooji ɗi ko waɗuɗi e nder gure mawɗe leydi ndi. Ko e noddaandu Issa Tchiroma Bakary, faandaare nde ko namnditaade polgu makko e sumngooji faltiiɗi. Heewɓe barmi yoga nanngaama, ma en ngartu heen e kabaruuji ɗi. To Mali kam ko hannde jaltuɗi ñaawoore Moussa Mara anndinte. Ko hooreejo kiiɗɗo jagorɓe leydi ndi no tuuma rafinde deeƴere leydi ndi e waasde teddinde laamu. E gila lebbi omo nannga, procureur wi ko yo soke duuɓi 2 kaso. Yimɓe makko njiɗi ko yo woppite. Ma en keɗo gooto e yimɓe politique, e yimɓe fedde politique Yelema, fedde nde wardi. Bisimilla mon. On calminaama, on njuuraama, bisimilla mon e ley kabaruuji ɗi. Ko ɓuri heen teŋtude ko alhaali politique, na mbiyen sumngooji e nder leyɗeele ɗe. To Côte d'Ivoire, caggal sumngooji hooreyaaku leydi ndi jaltuɗi ɗin no heɗa hannde ñalorma. Ko adii ɗum, salndu halfinaandu njuɓɓudi leydi ndi, hono CEI, no jokki feññingol jaltuɗi seeɗa seeɗa. Abdoul Aziz Diallo no artana en e ko ɓuri teŋtude e majji. Yaltuɗi adiiɗi e nder ko fawi ca'e 70 feññinaama hanki. E ɗii nokkeeli fow ko ardiiɗo on fewndo ɗo Alassane Ouattara woni ko hikki yeeso. Embere ko fawi 80 e nder teemedere suɓiiɓe ɓen ko kanko toɗɗii. Ka fewndiiɗo ko ka ca'e wonɗe baŋŋe nano leydi ndin anndiraaɗe wongol fakkeere makko, jamaa on ɓuri yaltude fii wotugol. E nokkeeli goo wano Sinématiali, Kong walla Kani, Alassane Ouattara ɓurni 97 e nder teemederewel. Ka saare Abidjan ɗo kadi, nder nokkeeli feññinaaɗi ɗin ko kandidaajo RHDP on fooli. Ɗum ko Adjamé, Bingerville, Anyama e Cocody. Ka jananiri kadi e nder nokkeeli ɓurɗi 15 lintaaɗi ɗin, ko lanɗo on Alassane Ouattara woni yeeso. No jeyaa e nokkeeli ka yimɓe ɓen ɓuri jaasude yaltugol fii suɓo ngon, hoɗo Cocody ngon, ko yaata 19 e nder teemedere pet yahunoo ka cuuɗi suɓorɗi. Yaltuɗi goo no haanaa feññineede hannde bimbi ɗoo e kiikiiɗe, anndoto ko hombo ardotoo leydi Côte d'Ivoire e ɗii duuɓi 5 arayɗi. Abdoul Aziz Diallo, Abidjan, RFI.